so dadi jodi do joni wala vraiment Macky Sall liggaaki andani ko liggida jodaadi wiide Macky Sall liggaaki ala yewen tan wadde lamdo fewjat yaha yelo yaha nyaago yaha yiilo yaha nyamlo so addi weddima e leydi e on saha ɓesgu leydi kañum men ne gona e fewndude Macky ne wawi made école ɗo e Madina Gounass kono kay pour sellire o sortima kadi ko ma Macky ara de fewnan ma sellire anden hay sellire wawa fewnude wadde wona lambe ɗo ko goo ɗiɗi ardiɓe holi fotoɓe ardade ɗeɗon gueɗe ardiɓe ɓe mbiyeten holon hande hol biyateɗo wonde ko oɗo ardi ngoɗo wuuro walla ko oɗo ardi oɗo nokku to bakkil gardigo eɗen jogui caɗele won hen ndewrata e gardiɗo ko jogade gacce hade felede kono wona gonɗinde gardiɗo ɗum ko goo won hen kañum kaajaka e gardiɗo ene ardi walla ardaki kañumen jahata ko haajuji muɗumen kala kadi ko ummi to gardiɗo gaddana mbiyata wondene ko onon kay dewe hen tan yahata woppata yahoɓe jaaha won ardiɓe caggal nde gardina guelo ngal wiyata wondene ɓeɗon ko coppi garditiɗi guertoɗe caggal nde tolƴina helɓe laaɗe a famide jirguiti tufle caggal nde taccina poɗonoɗa ardinede ngoɗo rendo fo rendo wiya wondene arguelo ngal min gardinima so yi hawa ardinama o sikka wondene o ardinira ko kanko ɓuuri ardinde mo ɓe o natta fewjidde e mabɓe o natta haaldude e mabɓe o natta disnodirde e mabɓe o natta yonede hakkillaji mabɓe hankadi ko hakkille makko tan e miijo makko te neɗɗo timmani nul n'est parfait laqad khalaqna al insana fi ahsani taqwimin thumma radadnahu asfala safilin neɗɗo timmani joni noon so tawi an ko fotino yimɓe ndendinima gardinima ittu timmal maɗa fo tottitaɓe natta timmude natta fewjude natta miijade mbiyaɓe miijano ɗe kam pewjane kam kaalane kam nde wonno kadi ne jiɗɗa nde ardade mbiɗa ko gardine kam holko waɗi gardine kam ara tan pewjane kam arane a yiɗi min arda tan mbiya gardine kam kono so yonti e feera wiyata pewjane kam ɗon ko haala wona bisimilla eyyi ɗon ko banggue no yimɓe men jarata immigration tawa koye aduna he ɗanngal so wona no ɗanle en jotta ko ɗo e Madina Gounass wona so wona no ɗanle aduna o yulyultodiri hay colli ene jogui saison ji ɗi mbaɗata immigration muɗumen ɗanno wona ɗanngal ngal teppi en wala ɗanniyankagal ngal teppi en wona ronkude jooɗade e leyɗele men teppi en koko haɗi en ko dañde no jooɗori ɗen e leyɗele men joni noon jaaɗo dañi seeɗo o kadi so tawi ari fuɗɗima wadde hen hirande welde sa yeehi galle muɗumen aɗa hirto guertoɗe a miijota ko wadde hakkille makko kanko ñamowo guertoɗe yo dañ machine enen fof matten ñamde guertoɗe ala annene mbaɗata hakkille maɗa caggal ne nattumi yidde tenkude galle makko minnene yomi abbomo beele galle amen watta defde guertoɗe ko ɗo probléme o woni wadde ko ɗo woni ko teppi en joni noon somi artoyi e nangue ngue mbiɗa ngue e leydi ndi mbiɗa ndi e ndiyam ɗam mbiɗa ɗam ɗum ɗo foof ko liggoto ɗum ko kaɓirɗe won joguiɓe hande caɗele leyɗele hade oɗo e Madina Gounass jooɗimi mi wawa ɗum haalde saabu somi haali wayata comme komi ñoɗɗo ni leyɗele muɗumen ne poofani kebta ene natti dañde ɗo ndim ene natti dañde ɗo hayɗo orni jawdi muɗumen ɓen kay goni koye jeygol wona joni noon wonɓe ɓe e ngol ɗon jeygol eɓe jogui koreji ɗi gonani e ngol jeygol soɓe gari ɓe mbiye a jeygol amen ko niwugol wayi koreji ɗinne holko waɗi ɗumen haɗi ɗumen wattude hakkillaji beele ma jeeyi ko nanto ko e jeeyi ko guila ɓe mbayani no koreji mabɓe ɗiya so ɗemgal suutima yo miijo sorta